Assalamu aleykum, musidɓe. Assalamu aleykum. On jaaraama, on jaaraama, on jaaraama. Ko musidɗo mo on, Jallo Mamadou Mouhtar Jallo Mbappa Jam, mo annduɗon on. Mo yimɓe heewɓe nanata fii mum, e mo heewɓe kadi heɗotoo. Ɗum ko onon, musidɓe am ɓen, onon Gineyenɓe ɓen, e yimɓe woɓɓe goo kadi ɓe jeyaaka Lagine, hara ɓe jeyaa e leyɗe kawte men, maa ɗum e leyɗe woɗɗitiiɗe en, kono hara ko faamayɓe ko honɗum wonɗen e yewtude, maa hara ɓe humpaa ko wonɗen e yewtude kon. Hannde noon mi addii ɗo actrice, kañum ma e acteur. Actrice Fatou Ngeloy Diallo e acteur Messe Iloba. E ko adii kon tawo, hay huunde en waawataa waɗde ɗo, mi hiwraaki on, on fow mon. Miɗo lanndo so tawi on fof mon hiɗon e jam. Ko min Jallo Mamadou Mouhtar Jallo Mbappa Jame. E kono mi artay no woodi ko mi faalaa yewtude en ɗo. En artoyay kadi janngo e sifa ɗum ɗo kadi. Hara hiɗen watti ɗon foto goɗɗo goo kadi, maa foto woɓɓe goo. E hiɗon anndi Jallo Mamadou Mouhtar Jallo Mbappa Jamiu ko musiɗɗo mo on, yiɗuɗo en en fow, yiɗani en kadi ko moƴƴi kon. Yiɗanaa en ko tawata hara wonaa ko moƴƴi. Hannde non ko addimmi ɗo fii yewtugol, ko fii toujours no ɓeydondiriren ko woni e feƴƴude kon ka réseaux sociaux. No woodi koy yimɓe ɗuuɗuɓe wonɓe innude wondema, "A, wota on jokku o réseaux sociaux. Réseaux sociaux, mo no yiɗi yo jokku, mo no yiɗi yo accu ɗon, arii ka aduna ɗo." Donc, araa kadi fii argol jooni jooni yaha. Ko ari ko wonugol. Ko saatii ko no ɓeydi, wonaa si no uyti. Haray, ko en ɓeydu wattugol hakkil e haɗugol yimɓe ɓen naatugol ka réseaux sociaux. Paykun tokosum mo heɓaali 18 ans maa 16 ans, no haanaa haɗeede wota cukko e mum moƴƴa. Kono non, gila ndema mo 16 ans haa 18 ans haa nawri yeeso, on ɗon haanaaka haɗeede fii ɗum, parce que ko ɗum fewndi fewndo e nder aduna o. Mi anndintinay on non fewndo ɗo, nde ñalaande ɗo, hanndere ɗo, ko hannde e alkamisa 8 lewru aranuru kitaale 2026. Ko ɗum woni le 8 janvier 2026. Musiɗɗo mon Jallo Mamadou Mouhtar Jallo Mbappa Jamiu addani en ɗo fotooji yimɓe ɗiɗo, Fatou Ngeloy e Messe Iloba. Hiɗon anndi Fatou Ngeloy ko kanko woni ko miññiti Usumani Ngeloy, neene gooto, baaba gooto. E kanko Iloba, e ɗee balɗe ɗo, o waɗi yewtere fii Usumani Ngeloy. Kanko Fatou Ngeloy, o ari o jaabii Messe Iloba e fii nde yewtere nde kanko Messe Iloba o waɗi e hoore, o waɗi e fii Usumani Ngeloy. Jooni non mi heɗike ko kanko Messe Iloba ko o yewti kon. Mi heɗike kadi hanki jemma o, jemma feƴƴuɗo ɗo, mi heɗike ko Fatou kanko kadi ko o yewtiti kon e hoore ko Messe Iloba yewti kon. Jooni non ko honɗum addimmi ɗo? Ko sabandema hiɗon anndi ɓe wi'i wondema ka aduna ɗo, ko goɗɗo ko hunduko mum kon ko ko luuɓi wo, ko ko luuɓi, o ƴettata hunduko on o hawka. Haray, en fow men hiɗen anndi, ariino ɗo e saa'i, Hari Faatu Ŋeeloy en, Faatu Ŋeeloy, Usmaani Ŋeeloy, hari goɗɗo fayda suusataa wi'ude ko kamɓe woni musiɓɓe. Hakke maa ko tawata hari ɓe wuli moƴƴa ka réseaux sociaux. Kono non en fow kadi en yi'ii ko ɓooyaali ko, kanko Faatu Ŋeeloy o yehi Arabi Sawdiya o waɗoyi umura. En fow en ndaari, ɗuuɗuɓe e men kadi ndaari, wota mi innu en fow, kono ɗuuɗuɓe e men ndaari, maa heɗike yewtereeji ɗi o yewti ɗin, o wi'i hannde kadi o artataa kadi e sifa yewtereeji yeddondire, maa hoynindirgol, maa mettinangol goɗɗo, tawata hara alaa ka fawi, gila ɗon haa ñande Allah ƴettiti mo. Ɗum menen on fow men welti, fop welti, buy weltike. Kono menen hawtuduɓe e makko ɓen fami, menen men ɓuri weltaade. Haray Faatu Ŋeeloy ko taaniraawo amen menen. Min Jallo Mamadou Moutar Jallo ko jaami, Faatu Ŋeeloy ko taaniraawo am. Yumma makko ko ɓiɗɗo jaaja amen. Neene makko jibinɗo mo on ko menen jibindinaa e hoɗo wooto. Fayda miɗo waawi wi'ude e galle goote. Wayri hakkunde ka neene makko jibinaa ɗon e min ka mi jibinaa ɗon, ko ɗuuɗi woo, ko ɗuuɗi ɓurataa 20 mètres. Si yoni, maa ɗum hara ko 5 mètres woni hakkunde amen. Hakke maa ko woni ko ɓeynata kon ko keerol keri. Ko keerol keri woni hakkunde am min ka mi jibinaa ɗon e kanko neene Faatu Ŋeeloy ka jibinaa ɗon. C'est-à-dire, neene makko ko kaawu innata men. Hara wonaa kadi kaawu ɓaasu ɓaasu. Menen Faatu Ŋeeloy en ko ɗum woni ko taaniraaɓe amen. E baaben maɓɓe kadi ko musiɓɓe amen. Alaaji Umar Ŋeeloy, no heewi e message ɗi nanoton miɗo yewta ma e vidéo ji, mi inna wondema Alaaji Umar Ŋeeloy, ko mi wonno janngude Maamu, kaka Faatu Ŋeeloy en ɓee ɗoo mi yahayno mi waɗa vacances. On tuma hari Faatu Ŋeeloy jibinaaka. Wonaa fii kam wi'ugol Usmaani Ŋeeloy. Hari neene maɓɓe no jomba ɓooyaali ka Alhajji Umar. Ɗum hari ko koleyaaɓe woni, ka galle maɓɓe koleyaa ɗon, ko ɗon mi yahayno vacances. Si l'école on fermino, wayri hari mi waawataa yahude Fuuta haa Fuuta ley to, ka amen, ka me'en Maali Yemberen to, tawi mi suɓotono yahugol, mi wona ka on ɓiɗɗo jaaja an ɗon. Ka ɓiɗɗo jaaja an kadi mi wonno kadi Maamu. E jaaja an mi wonduno kadi Maamun ɗon. Ɗum woni yumma pati kanko Faatu Ŋeeloy. Ka makko mi, pati makko, ka makko mi wonno, ka pati makko. Ka Sirif Mamad Lamin, ɗum woni soro makko. Donc haray min ko ɓe mi anndi woni ɗo. Faatu Ŋeeloy o kadi miɗo anndi mo, himo anndimmi. No waawi wonde kanko o ronkan mi annditude. Wayri haray ko anndimmi ko paykun. Mi yiidi wonaa nde wootere, wonaa nde ɗiɗi. Mi yahay, kala nde mi yehi ka men, mi yahay haa ka galle maɓɓe. Donc haray tigi tigi on ko addimmi ɗo ko fii ndaarugol si tawi woni Allaahu on waɗay lan sabu mi yewta fii Faatu Ŋeeloy ɗo e Monsieur Ilo Ba. Haray Faatu Ŋeeloy, o annda Monsieur Ilo Ba, wi'aali directement haray Usmaani Gaawal o maayi. Ko o wi'i wondema haray ko o nani, ça veut dire rumeur. Ko rumeur o wowli fii mum. Monsieur Ilo Ba non kadi on fof mon hiɗon anndi, Monsieur Ilo Ba kadi ko mo Pita Timbi Madina, jibinande Sénégal. Kono ko neɗɗo kadi mo anndanɗon hoore mon ko weldiiɗo an fii Allah e fii Nulaaɗo. Ka réseaux sociaux ɗo woni ko men anndindiri. Haa Allah waɗi men yiidi yiitere e yiitere. Men yaadi kadi voyage. Men voyage di kadi iwgol Paris yaha Hollande. Men iwdi ton kadi, men artidi kadi Paris, C'est-à-dire meɗen anndindiri, meɗen yiida kadi. Hannde, hannde si o inni lan himo faalaa lan yi'ude, miɗo waawi immaade Espagne ɗo, mi yaha spécial yi'ugol mo Paris, maa ɗum o immoo Paris, o ara ɗo, maa ɗum si mi yehii Paris, si miɗo ka mi wonata ɗon Paris ɗon, kan kadi mo waawi yawde ɗon mi yiida. C'est-à-dire ko weldiiɗo an, moƴƴa kadi. Jooni non Faatu Ŋeley ko taaniraawo an. Hiɗon anndi yahuno ɗo haa e tan, fewndo Faatu Ŋeley en tigi tigi woni, tawi hiɓe wowlude moƴƴa ka réseaux sociaux, kanko e miñan makko, yawno haa mawɓe goo ɓe yalti ɗo, ɓe waɗi vidéo, ɓe wi'i wondema haray ɓe jonnitii men Faatu Ŋeloy, kañum ma e Usmaani Ŋeloy, haray ɓe jonnitii men menen ɓe jaami'u ɓen. Wota hay gooto noddu Faatu Ŋeloy e Usmaani Ŋeloy, ɓe Faafaya, ɓe Ŋeloy. Yo ɓe noddu ɓe, ɓe jaami'u, parce que neene maɓɓe ko jaami'u jeyaa. Mi waɗi vidéo, mi inni wondema menen Faatu Ŋeloy en e neene makko en, ɓe alaa hay nokku ka ɓe mari musiɓɓe ɓuri amen menen ɓe jaami'u ɓen. Neene makko maraa gorol ɓuri amen menen. Neene makko. Famille makko on kadi e amen ko men yimɓe hiɓɓondirɓe e ka famiiji. En fop, hiɗen, enen fulɓe ɓen fop ko gootum. Kono non wayri Alla no waɗi ɗum, no waɗi bitti bitti. Leemunere nden ko bitti bitti waalori. Haray ɗin bitti ɗon no woodi ka men hiɓɓondiri. Ka raɓɓinɗingol fii no humpitoron tigi tigi on ko addimmi ɗo, ko onon musiɓɓe an jeyaaɓe Lagine ɓen fop, e kala kadi ka waawɗo wonirde e nder aduna on no didori non, tentinii enen wowlayɓe ɓen ka réseaux sociaux, haray miɗo jikka on, miɗo toroo on fii Alla e fii Nulaaɗo, yo on yeeto Faatu Ŋeloy, haray Monsieur Ilo Ba ariraali ka réseaux sociaux ɗo wi'ugol Usmaani Ŋeloy e ɓe waɗii mo, ɓe waɗii mo, ɓe kidnappii mo haa e rumeur on wi'i wondema haray o lutti e mum, o maayi e mum. Wa si tawi woni haray ko non woniri, ko ɗum woni ko o humpiti. Hiɗon anndi non, menen men haalananooma gila ɓooyi, wondema Billo Ba kañum ma e Fonike Menge, ɓen ɓe waranooma. Menen men haalananooma ɗum. Hara wonaa haalugol ka réseaux sociaux, hara ko men jooɗo, men wowlane, hara meɗen jooɗodi e yimɓe haalanɓe men ɗum. Hara wonaa rumeur ko men haalanaa kon. Kono ɗum ɗon on fof mum, ɓen haalanɓe men kadi wayri kamɓe kadi ko rumeur ɓe naniri. Menen haalanɓe men ɓe wonaa rumeur men naniri ɓe. Kono haalanɓe men ɓen ko rumeur naniri. Si ɓe wowlanii men ɓe inni ko ɓe nanii rumeur no wi'a wondema haray ɓen ɗon ɓe maayi, men maraa droit yaltugol confirma ɗum ka yaasi. Ko ɗum waɗi si men toujours si men innay wondema Billo Ba e Fonike Menge no waawi wonde hara ɓe waraama, kono men wi'a men nani, maa ɗum meɗen ɓuri tamƴinaade. Sinaa ɗum yo ɓe yaltin ɓe, ɓe holla ɓe ka ɓe jinndata, maa ɓe holla ɓe ka ɓe yewtidata e famiiji maɓɓe ɗin, hara ko direct. Hara wonaa intelligentsia artificielle. Wonaa hara wonaa intelligence artificielle on. Haray an Faatu Ŋeloy, sabu yumma ma e ben ma, ñande mi ndaari vidéo ma on, ka wi'uɗaa ɗon wondema yewtuɗaa ɗon e Rayhanatu. Ka yewtuɗon ɗon Haydara, Rayhanatu Haydara, yumma ma. Ka yewtuɗon ɗon. Haa wi'uɗaa mo wondema ko honɗum woni ko o faalaa, lanndiɗaa mo. Si tawi o yaafanike ma, o inno ma hii o yaafanike ma. Wi'uɗaa an kadi ɗa torii mo yaafuyee. Wi'uɗaa kadi yeru aduna no woodi, o nantataa hiɗa wowla konnguɗi muusuɗi maa mettuɗi, sifa ɗi wowlaynoɗaa ɓaawo ɗon ɗin ko adii a yahude ka umura Arabi Sawdiya. Yo Allah jaɓane ko yahuɗaa umura kon, jaɓana kala wonɓe yahude ɓen. Menen ɓe yahaali ɓen, Allah newna men, menen kadi men yaha umura, men yaha hajju. En fof yehen hajjoyen. Haray miɗo tori ma, miɗo jikka ma, sabi Allah ko Allah hawti en kon. Way ɗum ɗon ko satti o, ko satti, an a waawata ittude ɗum ɗon, min mi waawata ittude ɗum ɗon. No wayi noon wonde ndaara mi tawa a yiɗaa lan, ɗum e wonde ko mi moodi ma, ndaara lan tawa a yiɗaa lan. Kono noon, a waawataa wi'ude Allah hawtaa en. Iwataa yumma ma ko kaaw wi'ata men. Haray ka kaaw jikkata. Jikka kaaw ma jikkata yumma ma ɗon, yumma ma salotaako o jaɓa. Haray an kadi mi jikkii ma ɗon, miɗo tori ma, yaa jaɓu, wonde ma Ilo Ba ardaali wowli ɗum ɗo ka réseaux sociaux fii yelanagol Usmaani Ŋeeloy bone. No waawi wonde hara ko wowli ɗon kon ko fii hollugol yurmeende e fii hollugol dictature yaagal ko Mamadi Doumbouya en ka CNRD ko ɓe woni e waɗde kon e hoore jamaa on. Wayri en fof hiɗen anndi Usmaani Ŋeeloy no huɗi, no woondi, ko satti o, ko satti o iwata e ɓaawo RPG. Ko ɗum woni himo yiɗi kanko fii Alpha Condé. Si tawi woni o heɓi bone, haray ko sabu ko woni kon ka RPG, haray ko ɗon, ko on mone ɗon, e ko yiɗi wowlugol, haray o wowlata kon, o yeetike ɓe ka CNRD, ko satti o, ko satti o jokkata ɓe, o acca RPG. O suɓota ko Mamadi Doumbouya, o acca Alpha Condé. Si goɗɗum waɗi mo, haray ko sabu ɗum ɗon. Awa haray ɓayri wonaa UFDG o wondi. Wonaa UFDG o wondi. Ɗum e wonde o wowli, o wi'i wondema Lagine, si tawi woni no faala avenir, ko Cellou Dalein Diallo haani laamaade fewndo o wattu ɗo. Ɗum ko normal. Kono haray miɗo toro ma an Fatou Ŋeeloy, sabu yumma ma e ben ma, e menen fop, famiiji ma ɗin ka gorol ma e ka dewol ma, a alaa ka dewol ɓuri men menen. Haray meɗen tori ma fii Allah e fii Nulaaɗo. Si tawi Ilo Ba ko yewti kon waalanaaki ma, haray yaafano mo fii Allah e fii Nulaaɗo. Ilo Ba ko wowliri ɗum ɗo ko moƴƴere o wowliri, wonaa bonde. Wonaa fii bonnugol o wowliri. O wi'a o confirmaali kadi. Ko o wi'i kadi, ko o wi'i wondema ko o nani. Ko ça veut dire ko rumeur. Rumeur wi'i wondema Usmaani Ŋeeloy waraama. Hiɗon anndi noon kadi e politique, affaire politique, min miɗo waawi wiide Alpha Condé, laabi jelu miɗo inna Alpha Condé maayi. Ɗum warii mo, waraali mo. Gila men inni Alpha Condé maayi, yimɓe ɗuuɗuɓe maayi acci ɗon Alpha Condé. No waawi wonde min mi maaya mi acca ɗon Alpha Condé. Ko Allah on anndi. Min o mo yi'ata ɗo no jooɗi yeeso ma ɗo no wowla ɗo. Mi ɓooyino e aventure haa ɓurɓe ɓen ka amen, ka misiide jaami'u, ka min e neene ma ka men jeyaa ɗon. Ka min e neene ma an Fatou Ŋeeloy ka men jibinaa ɗon. Ɓurɓe ɓen sikkuno wondema min mi maayi. Ko ɓe nanunoo innde an, ko ɓe nani innde an tawi miɗo Portugal. Miɗo iwi Espagne ɗo yehi Portugal. Wayri ɓe humpitike wondema miɗo wondi e famille on Portugal. Yimɓe ɓe jaami maaɗu yimɓe iwɓe ka me'en Lagine ɓe tatara no wondi e musiɓɓe am ɓen Portugal. Wayri ɓe humpitike lan ɗon, mi yewtidi e maɓɓe kadi ka téléphone, parce que on tumaari ko noddo nooto, ko ɗaɓɓugol ka réseau woni noddindira, woɓɓe ɓen ko Labe yahayno fii yo humpito. Ɗum ko 98. Wayri ɓe humpitike ɗum ko feetooji waɗaa ka me'en. A faamude? Donc, buy hari no felliti mi maayino, si ɓe humpitii lan. Donc, haray, kaari maayi, kaari maayi, ɗum warataa on tigi si balɗe makko lannaali. Wonu tranquille e ɗum. Wota jaɓu yaltude ka réseaux sociaux, woɓɓe nodda ma no soondo, nani ko Ilo Ba wowlata, nani ko Fatou Ŋeeloy wowlata, onon ɗiɗo hay gooto ta tewto e. E hedde ɗin ɗon baŋŋeeji. Heɗo yimɓe puusayɓe ɓen. An Fatou Ŋeeloy landi alaa siɗa anndi e nder ko yewta kon ɗuuɗay nodduɓe ma, Innama wowlu huunde kaari, waɗu huunde kaari, waɗir ni, Ilo Ba la même chose, min kadi la même chose, Tijjaan la puissance la même chose, woɓɓe goo la même chose. Kono enen, si en haalanaama huunde kaari, huunde kaari, ko ye miijito moƴƴa si yalten, wowlen, maa ɗum ko ye miijito moƴƴa si waawen jaabaade. Hakkundeeji men en haanaa honkindirde. Ilo Ba hannde ka réseaux sociaux, wonaa o aaden tokooso. An Faatu Ŋeeloy ka réseaux sociaux, wonaa a aaden tokooso. Wayri tun a jonnii men men foppu konngol. Wondema hannde kadi a yaltataa ɗo yennaa goɗɗo maa mettinaa. Min ko mi toroto ma, yeru ko yaltuɗaa yewtuɗaa kon, waɗitu vidéo, wi'aa wondema a faamii Ilo Ba wi'aali wondema Usmaani Ŋeeloy maayi. Parce que si Usmaani Ŋeeloy maayi, an e min en humpetaake ɗum. Parce que directement fii faatunde makko, si min mi maayi hannde, ma an, ma Usmaani, ma goɗɗo goo, ma yumma ma, ma musiɓɓe men ɓen goɗɗo goo, ɓe jippinay ɗum ka la RDD Jaami'u, ka misiide Jaami'u. Ɓe jippinay fii ɗum ka district men. Ɓe jippinay ɗum Faafaya. Si Faafaya humpitike, menen men humpitoto, parce que ko famille. Haray ɗum ɗon, hay si tawi waɗi awa enen en humpitaaki taw, enen ko ɗum haanɗe yeetaade yimɓe ɓen. En waawataa wiide waɗaali wayri haray en humpitaaki mo taw tigi tigi, jooɗdoɗen e makko, yewtiden e makko. Min Usmaani mi noddayno mo tout le temps men yewta. Mi wattii mo laabiiji bus e mojoɓe. Ɓe inna o wonataa ɗon, mi itta mo. Maa ɗum kanko tigi o nodda mi o inna ene, accee mi yalta, parce que mi yiɗaa mettondirgol e yimɓe ɓen. Mi anndaa ittiri ko mi waddi fii ɗum, mi anndaa ittiri ɗum e mojoɓe. Ka Tabital Pulaaku mi naadi mo ton ɓuri laabi jeego. Ɓe wi'a ɓe yiɗaa mo, ɓe yiɗaa o wona ton. Kanko tigi o yaltana hoore makko, ma min tigi mi nodda mi inna yo ittu numéro on, parce que hari mi yewtidi e woɓɓe goo, ɓe inni en wattu mo, kono jooni wayri yimɓe ɓen fuɗɗike ŋermude, haray yo yaltu. Kono enen, ko ɗum mi inni, hunduko goɗɗo ko ko luuɓi wo, ko ko luuɓi, a waawataa hawkude ko. Menen, an Faatu Ŋeloy e Usmaani Ŋeloy, no wawɗo wo, no wawɗon. Min toujours mi wowlanay ɗum yimɓe ɓen. Parce que fewndo mi fuɗɗino wi'ude, an Faatu Ŋeloy e Usmaani Ŋeloy ko on ɓiɓɓe baaɗiraawo an, yimɓe ɓe ngarno sikkude ko e sama kala mi woni. Awa haray ɗum wonaa e sama kala. Awa Ilo Ba ɗo kadi ko weldiiɗo am fii Allah e fii Nulaaɗo. Ɗum kadi wonaa e sama kala. Haray an Ilo Ba, an kadi miɗo toro ma, miɗo jikka ma, miɗo jeeja ma fii Allah e fii Nulaaɗo. Waɗitu vidéo, ɓanginana aduna on, an ko rumeur woni ko nanɗaa. Wowlugol rumeur ɗum wonaa confirmation. Ɗum wonaa confirmation non. Haray confirmation on, ko si tawi woni menen ɓurɓe hiɓɓondiraade e makko ɓen, ɓurɓe jeyde e Usmaani Ŋeloy ɓen, si men yalti, men wi'i, "Hii, ko non woniri," si men confirme, haray ɗon confirmaama. Sinaa ɗum, haray ko nannani. Haray an kadi, hiɗa haani waɗde vidéo. Ndi ɗo non, ma onon ndi ɗo non noddindiron, wayri hiɗo mo bee mo no jogii page, noddindiron ka page ɗon, waɗi ɗon vidéo, fow yi'a on ɗon hiɗo wondi ka page ɗon, si ko ka page ma an Ilo Ba, si ko ka page Faatu Ŋeloy, si ko ka page an min, si ko ka page Tijjaan la Puissance. Ka faala ɗo wo hiɗo waawi arde ɗon, yewten ɗon, ma yewton ɗon, yaafondiren, yaafondiron, anndon wondema ko Allaahu woni ko hawti en. Mi tanƴini o yii e ɗe balɗe ɗo, yimɓe waddiyankooɓe ɓen, hiɓe kuppi ka min e koto Baaba Galle ka min yewti. Min e koto Baaba Galle, min koto Baaba Galle ko koto am. Jeyaaɗo Madina Woora Suuge. Ko Himaaya woni ka maɓɓe. Kono ko men famille, kanko koto Baaba Galle. Ñande premier mi nani hito makko. Mi nani hito makko tun min ni an, Ko an woni koto baaba galle? O wi'i, hii, ko kanko tigi woni koto baaba galle. O landi lan ko min woni hombo, mi haalani mo. Ko min e koto baaba galle Himaya yewti yewtere ka Tabital Pulaaku e ɗe balɗe ɗo. Wayri men yewti ɗo min ni Mamadi Doumbouya. Kala ko jokki Mamadi Doumbouya, ɗum woni kala ko jokki CNRD, kala ko wondi e CNRD, kala ko wotani CNRD, kala ko wotanoyta CNRD, kala ko jokkata CNRD, kala ko jokkitoyta CNRD, kala ko yaadi e maɓɓe, kala ko woni ñaamude ngeenaariji ɗi ɓe woni jonnude ɗin, min ni fof mum ko fattu leñol. Mi yilti noon, mi fencitani yimɓe ɓen kadi, min ni fattu leñol wonaa wonugol fattu hara ko neene on tigi ko nokku goo ɗaɓɓoyi baaba mum. Wonaa ɗum woni fattu, wonaa ɗum woni fattu leñol. Fattu leñol, si goɗɗo woni, tawi woni leñol makko ngol, o wonay sabu fii leñol makko ngol yo perdu laamu. O wonay sabu fii yo leñol makko ngol yo perdu geɓal. O wonay sabu fii yo leñol makko ngol yo perdu moƴƴere. Kala ko wiyetee kon ko doole, yo leñol makko ngol perdu doole. Wota leñol makko ngol toow. O wonay sabu ƴettugol ko leñol makko ngol suuɗi kon, o jonnoya woɓɓe goo, ɓe taataara ɓen ɗon ko e leñol gonngol goo woni, ɓen ɗon kamɓe ɓe ɓantoo, kanko leñol makko ngol yana, o tawee e liɓugol leñol makko ngol, ko ɗum ɗo woni haray o woni fattu leñol. Ko ɗum ɗon non woni sifa ɓe yahuɓe tawti Mamadi Doumbouya, iwɓe ɓen ka UFDG awa. Ma ɗum iwɓe ɓen ka leñol me'en, ma iwɓe ɓen Fuuta. Yehi bamboy mo Haute Guinée. Fii yo on ɗon laamo e hoore men. Henen hiɗen ɗaɓɓude laamu. Duuɓi 30 e ko fayi UFDG no ne'eede. Leggal ngal yehi haa ngal fuɗɗike rimude. Jooni ko ɗin calɗi wonnooɗi rimude ɗon, ko ɗin ɗon wona e salteede, wattane CNRD. Haray ko ɗin ɗon calɗi, ɗin calɗi wonɗi iwde ka UFDG yaha ka CNRD, ko ɗin min ni ko ɗi fattu leñol. No ɗi wa'i woo non. Ko ɗi ɗuuɗi woo, ko ɗi fanɗi woo. Donc haray ɓe ƴetti ɗum ɗon, ɓe tokkindiri, ɓe ƴetti to ka mi wi'i Alhaji Cellou Dalein Diallo no haani laamaade Lagine, ka ɓe inni, ka mi inni ɗon Alhaji Cellou Dalein Diallo, ɓe ƴetti, ɓe kuppi ɗum ɗon e on ɗon vidéo. Ɓe ƴetti ɗum, ɓe tokkindiri, ɓe waɗi taƴa tokka, haa ɓe waawi naɓude ɗum ka intelligence artificielle, ka wiyetee ɗon N, no waɗi N, waɗi OX, NOX. Ɓe naɓi ɗon, ɓe waɗi ɗon, ɓe traduisi ɗon, fii yo wonu haray ko Cellou Dalein Diallo woni ko wowla ɗum ɗon direct. On anndi, si tawi no woni hara, yimɓe ɗuuɗuɓe ɓuri yimɓe 100 addanii lan on vidéo, ɓuri yimɓe 100 kañum kadi addanii yimɓe ɓe mi wondi on vidéo, yimɓe ari hay ka suudu an ɗo, ɓe wi'i wondema haray, ɓe nanii wondema goɗɗum. Est-ce que ɗum ko non woniri? E vidéo miɗo wowla. Ɓe yaltina vidéo on, mina ɗum ɗo, enon kadi ɗon an ɗum ɗo ko artificiel. Men jala. Donc haray fewndo hannde ka aduna on fewndii ɗo, wota en jaɓu haɓude hakkundeeji me'en. Wota en jaɓu ɗum. Hakkundeeji men enen wonɓe yewtude ɓen ka réseaux sociaux. Fodde ma en waawaali yewtude, faamondira, yaafondira hakkundeeji men, yimɓe ɓen ƴettay ko tuuni waɗa hakkundeeji men fii en haɓu, wota en jaɓu ɗum. Min miɗo jikka on, miɗo toro on, onon ɓe sukaaɓe fewndiiɓe fewndo ɗo, ka duhiiɓe e ka suddiiɓe, e onon ɓe neeniraaɓe amen ɓe tatara duuɓi mum toowi kono hiɗon wakkili, hiɗon arde ɓadagol sukaaɓe ɓen ka duhiiɓe e ka suddiiɓe waajooɓe, e onon baabiraaɓe wonɓe arde waajooɓe sukaaɓe, en fof pettu men tamondiren, wallindiren, fii enen kadi no waawiren heɓirde laamu e nder Lagine Konakiri. Ɗii satteendeeji ɗi wonduɗen ɗo fop, ɗii ñakkooji ɗi wonduɗen ɗo fop, ko wayri en laamaaki Lagine. Hannde, hannde, sen laamike Lagine Konakiri, en woni Cellou Dalein Diallo woni président de la République. Ma ɗum Aliou Ba modèle woni président de la République. Haray ko ko woni feƴƴude hoore men ɗo fof yejjitete. Hannde hannde ka fewndiɗen ɗo, on nanata abadan. Si en hendaaki laamu, on nanata abadan. Hiɗen waɗi fondation goɗɗum, ɗum ɗo ronka dimbeede. Kono ko si en jaɓi kon ko ɓe dimbata ɗon bona. Fodde ma hiɗen jaɓude kon ko ɓe dimbata ɗon bona, haray moƴƴanaali en. O yi'i kundolo kun ɗo, o yi'i o chemise boɗeejo ɗo, o chemise boɗeejo mo ɓorni ɗo. Wallahi billahi tallahi. Fatumata Binta, ɓeyngu am. Ko o soodiranimmi o ɗo chemise, ko sabu Sellu Balde. Ka UFDG, adi o iwde ka UFDG, Sellu Balde. O yehi o soodoyi o haa o gayni, wayre o addi mo min, a min sago an boɗe on, no. O wi, e Sellu Balde ko chemise hoy, dane hoy, boɗe hoy, o ɓurata ɓornaade. Himo yiɗi ɓornagol chemise hoy, ɗuma chemise hoy boɗe hoy. O wi ɗum ɗo kadi woni style ka UFDG. Min ni, a bon? O wi way. On tuma o yaltini photo Sellu Balde ka o woni, tawi mo ɓorni sifa kun ɗo dolo kun. Ko ɓeyngu an yehi soodoyi kun addani. Min ni, a mi jaɓi kun, mi ƴetti kun, mi ɓorni. Jooni ko wonani lan souvenir. Huunde be huunde no jogii sabu. Sellu Balde hannde, o waaloto kono alaa e ɗaanaade. Ɗum no laaɓanimmi. Ɗaanagol makko ngol, o waawataa waalaade haa weeta hara o miijitaaki ella mo o waɗi on. Parce que mo anndi pellet o waɗi ella timmuɗo. Perdugol lam min Jallo Bappa e Ilo Ba, yewtereeji ko men yewtidi kon e kanko Sellu Balde, ko men iwi Hollande haa men hewti Paris. Leerji ko yaatawa, leerji 16 meɗen wondi e nder oto. Meɗen yaara doy, meɗen yewta, yaha daro. Men rewi ka miññiraawo am Belgique. Mi yehi ko ɗon men hirti nde ñande, ñande men iwno Hollande. Men ari men hirti ka miñan am. Men hiiri ɗon. Men immi ɗon, men nangiti laawol, men arti Paris. Hay piiji buy min e menen e Sellu Balde men yewti, men ƴettidi ahadiiji. Si o immi, o yehi, o jokki ko o jokki ɗo kon fewndo ɗo. Yeebugol hoore mum. Wayri wonaa wasta woni tagaaɗo heɓay ko yonata ɗum ka aduna ɗo, on tagaaɗo o alaa. Multimilliardaire ɓe ɓurɓe jogaade jawle ɓen e nder aduna on, ko ɓen ɓuri jogaade problème. Tagaaɗo waawataa, tentinii kadi si wonii jawdi ndin hara ko jawdi ngeenaari, maa ɗum jawle ɗe yimɓe ɓen fof hawti, an ko ɗum ɗon faalɗaa pooɗanaade. A haarataa abadan, a wonii a luttay e heege. Donc haray ɓeyden wattude haqqil, ɓeyden daraade dankaranoɗen fii men no ɓeydira moƴƴirde. An Faatu Ŋeeloy, min Jallo Mamadou Muttar, Jallo Mbappa Jaamiw, miññiraawo Patima ka neene, miññiraawo Aysatu Bari Jaamiw, mi torike ma, mi jikkii ma, mi jeejii ma, sabi Allah, wayri miɗo anndi ko yiɗɗaa Usmaani kon. Fii yaa anndi tan seeɗa, yaa ɓeydu annditude lan. Ñande ko mi wayri ka mon ɗon, mi wayri ka galle mon ɗon. Yiidugol men ngol, parce que mi yehitii ton ɗum, mi yehitii après ɗum. Kono ka wayrɗe yiide ɗon, ka darnoɗe waɗɗen fotooji ɗin en fop. Nden hitaande ɗon tawi wiima ma no iwri Murtani. Mo yehi hiwragol famille men on ton. Familleji ɗin ton. Yimɓe men wonirɓe Murtani ɓen. Haa e famille makko on, kanko tigi ka gorol makko, origine baaben makko on ka iwi ɗon. Serif Lamine Jaame. Nden ñande ari ɗa waɗi molfo. An e min e yumma ma e ɓiɓɓe ɓen fof wadduɗen ɗon fotooji. Tawi on tuma Usmaani Ŋeelo en no beti. Mawɓe ɓen tawi ɓe wuuri, mi waɗi ɓe, mi filmi ɓe, miɗo jogii vidéo on. Miɗo jogii vidéo ma on tuma, ka wonɗa. Miɗo jogii vidéo ka Usmaani Ŋeelo e wonno ko ɓe beti. Miɗo jogii vidéo mawɓe ɓen, ñande ɓe inno, no wota a filma, wota a filma, min ni feƴƴii ɗon. Ɗo on mi filmi on. Mi jogii on vidéo ma, vidéo ka ɓe woni. Ɗum ɗo ko mi addiri ɗum ɗo, ko nden tawi yumma ma no iwri Murtani ɓooyaali. Ko mi haaliran ma ɗum ɗo, ko fii ya ɓeydu annditude. Awa haray, ko min kadi uddutunoo mojobere Haydara ɓen, Sirifu ɓen e nder Lagine Konakiri no didori non. Ko min uddutunoo mojobere nden. Mi watti on ɗon, on ɗuuɗuɓe. En fof tawi ɗen nder ton. Ɗum ko sabu fii an e Usmaani Ŋeeloy e menen yen waaw yewtidude. Haray mi jikkiima, mi torike ma fii Alla e fii Nulaaɗo. Yandi fii Alla e fii Nulaaɗo. Yaafondire an e Ilo Ba. Mi yiɗaa nande an e Ilo Ba, yimɓe no puusa on, maa ɓerɗe mon ɗen no puusa on haa tawata hara on wolndiray konnguɗi mettuɗi. Sabi Alla, fii Alla e fii Nulaaɗo. Haray ko sabu ɗum ɗo waɗi si mi waɗi oo ɗo vidéo. Miɗo toro kadi jamaa on fappu ka UFDG yo ɓeydu wonde ini. Hajja Halimatu Dalen Jallo no duwa inviteede partout. O yii ko ɓe invita kon Angola. O yii jamaa on. Espagne no duwa waɗde ɓuri ɗum. Côte d'Ivoire no duwa waɗde ɓuri ɗum. Sénégal no waawi waɗde baaba ɗum. Amérique wowlataake. Belgique wowlataake. Kanko e Monsieur Ablaye Ba. Meɗen faala on yiwde Europe ɗo. Hara ko yon waɗu tournée, jindon hiwroɗon jamaa on. An Hajja Halimatu Dalen Jallo e Monsieur Ablaye Ba Kindiya. Ko min Jallo Mamadou Mouhtar, Jallo Mbappa Jamiu, 8 janvier 2026. Mi hiwrike on. Ɓeyngu am Fatou Ŋeloy. Haray wota jaɓu haɓidude e njaatigi an Ilo Ba. Yandi fii Alla e fii Nulaaɗo. A nani? Mi hiwrike ma. Mi hiwrike miññiraaɓe ma ɓen fof e ɓiɓɓe ma ɓen. Miɗo salmina ma fota ko wona doole. Yo Alla waɗane toraare nde toroyɗaa nden Arabi Saudiya. Yo Alla on laatinane ko toriɗaa ɗon kon, ko moƴƴi kon fof yo Alla on laati. Kala ko tawata kon ko ko moƴƴi yo Alla on laati. Haray an Monsieur Ilo Ba kadi Alla waɗi jikke lutta hakkunde men. No metti fii non, metti fii haa feƴƴiti. Wayri ko min e koto Abdul Kabir. Tawata hara fewndo ɗo ko ni woniri hakkunde amen. Ma ɗum min e koto Mamad Lawal. Immode jooɗode. Duuɓi. Welaa fii. Kono non, kala ko on tigi tori Alla, e so on tigi wattani hakkil, Allahu on bonnata ɗum kañum. Alla on wallay on tigi. Yo Alla luttin jikke ɗen hakkundeeji men. Yo Alla ɓeydan en jam e khayran, o waɗa barke ɓiɓɓe men ɓen. Haray miɗo hiwro Hajja Mariama e siina makko doole doole. Sonnaaɓe ma ɓen, an Monsieur Ilo Ba. E kala kadi sabuɓe men ɓen fow. Kala ka waawɗe wonirde. On fof mon tentini, onon wonɓe arde, waɗa like, waɗa cœur, ka page Diallo Mamadou Mouctar, Diallo Mbappa Diame. Mi inni on, o waɗay D majuscule, njano on, D njano on. Windon ɗon Bappa, o yi'ay lanki sanka Facebook. Haray mi salmini on, mi jarni on, mi weltanike on, mi wewliri on. Yo Allah on ɓantu fii men haa abadal abadi. Miɗo jikka on, miɗo toro on sabi Allah. Sabi Allah. Sabi Allah. An Fatou Ngeloy e Ilo Ba, yaafondire mo. Be mo yo yewtude yaafondiro. Mi noddoyte. Mi nodda yo ngondi ɗo non ka privé. Hara miɗo salmina on, miɗo lanndo so tawi ɗon e jam. Yo jam e kise wone e men. Yo Allah ɓantu fii men haa abadal labati. On jaaraama. Hannde ko ñande 8 lewru aranuru kitaale 2026. Yo Allah ɓeydu fiira e barke e men, o waɗa barke e men, o ɓeydana en welo welo ka aduna e ka laakara. O jaɓana en ko wonɗen e juulde, ko wonɗen e janngude, ko wonɗen mo e rewde. Amin. On jaaraama, albarka mon.